jetti yamde silmaji capantati Bamako jena yamde silmaji capantati Paris oɗo sa woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi to leydi Benin. ɓiɓɓe leydi ndi gaɗi fijoji mawɗi alalbare kengen jaɓɓade kulle nogay jeegom ganni tedduɗe jeeɗe finatawa leydi ndi de France totti leydi Benin e puɗɗode yontere nde. Leydi Sénégal ɗo biyete alalbare kengen fiiri nde waɗi hakkude police en leydi ndi e lundiɓe laamu ɗum woni ɗo Dakar ɗo ɗum saabiki nangguere hooreɓe hewɓe lundiɓe caggal mum noon ɓe fuu ɓe joppitama. ɗeɗo ñalaaɗe ƴaɓɓire joni nde fuu yimɓe temmeɗe dewɓe ne mbiyene ɗanniɓe goni hono jaɓɓaɓe e paabaɓe du deŋeje e leydi Italie. Handen yo alkamisare 1 lewru 1 ɓordu e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam. E arane kabaruji ɗi leydi Benin toon kikiɗe alalbare kengen kulle noga e jeegom finatawa leydi ndi teddina du e leydi Benin e France tottiɗe e jottiki e ton to Benin ɓiɓɓe leydi ndi hewɓe woni yaltuɓe e jaɓɓade e gartol ɗe kulle. Jantore Hammadi Adamu. Wakkati mayanɗe 15 ko kulɗe laso e jeego ɗunaɗe illa leydi France jippina fay hoɗirde laanaji piiroji Cotonou. ɓaawo jippinol ɗiɗo ɗi ettama ɗi jarama fay dammugal laamu leydi Benin e dow yeeso majjom ɓiɓɓe gennini fijoji finatawa feere kam woni ko kulɗe ɗe ɗo jaɓɓotira. ɓaawo majjum kanko laamu leydi Benin o waɗi filla o holli hane kulɗe ɗe ɗo fu e dow yettene munede kanko laatiɗo laamu leydi France Emmanuel Macron yettode muɗum fa hannen dow ɓiɓɓe gennini kan e hoore muɗum e hani weltoro ɗum ɗo kulɗe. ɓaawo lebbi ɗiɗi ɗiɗo waɗata guineji ɗin ɗe resete moy fu yaha yiya fay weccore dammugal laamu mum ɗiɗo guineji ɗin waroyte ette yaare fay weccore wida hane duuɓi ɗiɗi kan wonno ko guineji ɗin waɗata dongon en. ɓaawo majjum tawa den suudu gonagol e moƴƴine fa weccore abome laamorde muɗum suudu kol gasi kulɗe ɗen hoore tongon en. o wi bo kulɗe ɗe ɗo laataki kulɗe cafeteɗe moy fu wattaɗe dow hakkillo muɗum non no moy fu yiɗiri. Hammadi Adamu, Cotonou, RFI. To leydi Mali alalbare kengende suudu sariya konunkoɓe leydi ndi fuɗɗi golle mum. Golle majum fuɗɗiri hono sariya konunkoɓe taton tuumaɓe saabade jangu waro hoore e bonandaj goɗɗi. Dieynaba Sow. Colonel Soumaïla Bagayogo ko goto e hooreɓe suudu ñawirdu militaire uji Mali wi addani e wadde ndiɗo juɓɓude ndeɗo ñawore e o sifa beele e ɗum wawa wonde yeru labtuɗo. On woni ayi sika exemple min etima hollirde yeru nde wonno ɓooyi yimɓe jiyani ko battini e gollal amen he minen e hoore amin saaha fof emin jiida e pelle daraniɗe hakke aade emin teskito e nder jewte hakkunde amin ɓe kollira e nder haala mabɓe wonde konunkoɓe ne kada yoga e hono mum en ñaawede ɗum ɗo ko fartange wonande amen ngam min mbawa hollirde wonde kala baɗɗo ko boni ne foti fawede kuugal no sariya holliri ni. Moussa Souare ko fannuyanke to bangal ñawoje kañum kam ene wiya tan ɗum ɗo ko hunde lobbere. Min kay fodde ko teskimi ko ngol ɗo woni laawol gadanol jiyen e nder konunkoɓe Mali ñawore wayde sabu aɗan hay so tawi konunke yaɓɓi kuulal ina tiiɗi jiya jomum ñaawe fawade e jagorɗo gardiɗoɓe o kono joni en ji wonde ɗum natti jagorɗo gardiɗo konunkoɓe joni o so tawi konunke ɗoftaki sariya omo hokka yamirore ngam ñawoɓe mbawa wadde gollal mumen min kay hakke yiyande am ɗum ko hunde moƴƴere e nder leydi sabu konunkoɓe mbaɗ noko hono mumen ala telde palika ñawore adanere ñawande nde fawino ko e konunki biyeteɗo Abdoul Karim Koulibaly jannoɗo e joom suudu gollidiɗo mum nde ñawore nde waɗi ha gasi nde ñawoɓe ɓe jukkimomo omo soke duuɓi 20 kadi o riwama e konu Mali ɗiɗo woɓɓe ɓe noon ñawoji munen jowama e jolle goɗɗe. Jenne Basso, Bamako, RFI. E bangal sariya fa hannato leydi Burkina Faso handen hiɓɓinana balɗe tati jokkodirde ko kanko général Gilbert Diengéré mo heɗete yeeso daraniɓe sariya yimɓe tuumaɓe saabade wargo Thomas Sankara eɓe wonduno 12 ñalama kengen ñalli fa heeri hono avocat en yimɓe tuumaɓe ɓe yimɓe mbiyanna waraɓe ɓe avocat e mun en wonno lamdotonoɓe kanko Gilbert Diengéré. Jantore Draman Tamboura. Maître Nziba wi toy o wonno ko piyande ɗe ngaɗanno ɗum. Gilbert Diengéré o wi wolle terrain inam ɗakkol conseil toon o wonno ko maati piyande ɗeedu wari fo faama ɗum e waɗi o wiidu ko o wari o yii Thomas Sankara yaadira muɗum ina mbara ƴiƴam ana huuɓi gereji
maître kam wi ko yotti ɗum le o noddi docteur fo o ndaara yalla won heddi ko saabe kanko dawranta nokkure nden o wi no yiiri ɓenni o miija yalla no woodi tawreteɗo yonki kati woodi du imo huli wakkati o no ɓattaki maître farma wi kam ka faama salla no waɗi de tawe kanko wonno hoorejo nokkure nden kanko do dawranta yimɓe ɓe de fa e waɗaka caggal majjum général Diengiri o wi kanko do humpiti dawranoɓe o ina aadi no hooƴeteno fuu kamɓe jeyno ka e ley ɗon lamde nawɗe gaɗinde gomma notali mettude nanama fasana hoorejo suudu sariya o falna konngol muɗum hakkunde maɓɓe hande nde o avocat en tuumaɓe ɓe gondi e makko Dramane Tamboura Ouagadougou RFI ɗo leydi Sénégal ɗo alalbare kengen lebete na dow fayile ñawlal fiiri nde waɗi hakkunde e sukaɓe jingonoɓe lunde ɗo laamu biyeteɗo Barthélémy Dias e police en leydi ndi ɗum waɗi e sa nde kanko Barthélémy Dias mo noddano yeeso sariya saabe omo tuuma sabade wargo sariya ka noon namtama fa go'o lewru darotondu e ley fiiri nde kengen ɗum saabiki hooreɓe hewɓe e banggal lunde ɓe laamu nanganoma fadde mum en yoppitede jantore Ibrahim Nyanga hay so tawi ñawre nde dirtinama haɗani yaadiɓe Barthélémy Dias wadde e police ɓe caggal nde Barthélémy Dias e hoore mum nodduno erago e moɓodiral sukaɓe ɓe ndeɓe duusatomo haa to suudu ñawirdu ndu mo Dakar e oɗon duusa Ousmane Sonko Malick Gakou e Déthié Fall kamɓe fof ɓe yaadino hen saha fof noon police ɓe faloɓe hare nde jokka nden noon gendarme ɓe jaggi Ousmane Sonko wondude e Barthélémy Dias e Malick Gakou ɓe nawiɓe to dakorde gendarme ɓe Abdou Diassé ɗum ɗon noon addino deyre kono noon ɓe ɗaccitama e konngol Bamba Cissé goto e avocat Ousmane Sonko. Oui, je confirme. Eyi mboɗoni gonɗina wonde ɓe ɗaccama joni min jagguno ko batte golle ɗe tagui ha ɓe nanga toon min kolliti wonde fawaki e gonga kono noon no wayi wade foof ɓe ɗaccama joni ɓe ndewaka haydara sans charge. Koye hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho Barthélémy Dias jaggano e wargo fittandu Ndiaga Diouf caggal nde o ñaawa o sokonomo duuɓi ɗiɗi lebbi 6 ɗi o leleto caggal tajande ñawore nde Barthélémy Dias ko yamirore makko ñawore nde artira. Ibrahima Ñaada ka RFI to leydi Guinée Conakry toon kawrital dow waɗi alalbare kengen hakkunde hono jagorde halfinade e kuɓeje e tawtude pelle politique ɗum woni pelle dawro e pelle civil en fayi yottade e syndicat en leydi Guinée e maɗe majjum e wadde ndeɗo jonde yo ƴewde hono hen woni no fedde CNT ɗum woni darotoɓe dana député en laamu hakkunde leydi ndi no fedde nde hani e joɗorade fedde mawde addunaare ndu noddirtene PAM hadraniinde wallude bangal nguure e tawtude fedde wonde noddirtene FAO den noon pelle fof gaɗi noddandu mballa yalla ɓiɓɓe leydi Congo Kinshasa ana mballe nde wonno e winde ɗo fedde kulol ana woodi sanne yalla rafi nguure sabatako hono e mayde na tampere mawde e leydi Congo Kinshasa nde wonno e wiɗeɗo pelle ɗiɗi ley yimɓe nayono Congo fof a tawno goto ana wondi e heyɗere to leydi Italie ana ɓaɗo temmeɗe nayon dawɓe namben ɗanniɓe ɗalne ɗen galda e sariya paaba jamma alalbar ƴaɓɓine nde ɗum tawti ñalade ƴaɓɓiɗe ɗe du temmeɗe woɓɓe e paabama fahan e deŋeje Italie jantore Aissatou Ly koye windande nde ɓe mbaɗi alarba hanki nde renoɓe maaje ɗe to Italie kabri paabima e jamma talata ƴaɓɓine nde 390 e jeegomo ɗannotonoɓe wonnoɓe e laana ngota to Senghor de Pozzallo to Sicile e on saaha goto yimɓe daraniɓe hinne yurme fedde nde alda e laamu noddirtende SOS Méditerranée gandini kañumenne paabima to Sicile ko ɓuuri 300 ɗannotonoɓe ɓe paadi tan ko yitude Senghor de laaɗe holnide beele jippinde ɓe mballe humpidde gila alet ƴaɓɓinde nde laana Océan Viking faabi ka 300 ɗannotonoɓe ɓe eko fawi nana yiilo ene ronki nokkuɗo jippini e ɓe faabi e vidéo goto Claire Jucha kalfinaɗo konngol jeyɓe laana ka andini ene e 300 faabaɓe ɓe sukaɓe jeenayo o holli ɓe tampi sanne ɓe katujini tan ko ballal min mbaɗi fodde meɗen so faabade ɓe heddi ko laamugu kañumne waɗa fodde muɗum walla min nomin keɓiri no yawiri nokkuɗo min jippini ɓe koni o wi kanko Claire Jucha siftinde jagorgal halfinangal ndena ko ɓiɓɓe leydi Italie waɗi no witto andinde gila e fuɗɗorde hittande ndu gonɗen ndu ha e hande ko foti no 50 e jeeɗiɗo ujune ɗannotoɓe jetti Italie lobbo labajo a jarama enen ɗo e seeɗa e jokkitade kedde kabaruji ɗi
jetti yamde fawi silmaji capan e nayya ɗo e lessude haalirde RFI fulfulde bisimilla mon e jokkitade kedde kabaruji ɗi fuɗɗirde e yeftere coftal ɓalli e yeftere meɗen coftal ɓalli Rama Diallo Abdoulaye Diko a salminama mi salminima mi salmini heeɗi lobbo lobajo sappanima kegen a nanay bisimilla o tawete ɗo hande e woɗi fadde ɗum e kibaruji coftal ɓalli Abdoulaye jonina lawol katara woɗɗa katin fiɗoɓe na gonɗe etondirde hannden ɗo Afrique ɗo no waɗade ɓe jiita lawol fiɗoyde ɗo no kuppude mon hitande warore bisimilla e yamde 14 kawre na gon hakkude Uganda e Kenya, Ethiopie, Ghana, Tanzanie e RD Congo on wakkati kawrata so yamde 17 yoni Abdoulaye Benin e Madagascar piddan Rwanda e Mali kawran Congo e Namibie kamɓoydu keɓodiran fa jemma yamde nogay piɗiɗi jokkan Togo e Sénégal kamɓen kawran hollude fane Sénégal kamna arji e guɓal muɗum fay so ɓe jalaki ɓe jokkan e piɗi garoji wiide du ɓi Sénégal mbiyeteɗo Pape Gueye piɗowo to Olympique Lyonnais o tawete e fiɗude hannden e diɗal Sénégal kawral tawategal jemma Afrique du Sud e Zimbabwe kamɓe du kawral jemma nden e li on wakkati yamne no gayi nden Abdoulaye jango du hono ɗi piɗi jokkan Burkina e Niger kawran Djibouti mo walda fay toɓɓere wotere e piɗi ƴaɓɓiɗi kamɓen kawran e Algérie e piɗi aljumare e jango bisimilla woɗi yarude kibaruji ɗi yesso to leyɗe Europe gonɗen ton to Faransi debbo fiɗo ballon goto gonɗo club Paris Saint-Germain kanko on ɗo resama sengo nde o milanano waɗude ɗono ma tawede e fahamude hono piiɗe nawɗe gaɗaɗe e bandiko goto mo fiddata leygal diɗal ndelle Kayra Hamraoui o fiɗo Real o heɓayi tawede e piɗi kenga alkamisa saabu nde caggal ko Paris Saint-Germain waɗannoɓe kawrital neema nde ɓe kotanno galliji makko kanko on e Aminata Diallo bandiko goɗɗo hawriɓe dardiboɓe makko yaltini o kanko Aminata Diallo on waɗi o masiba nden wonno ko holla bandiko Aminata kanko bandiko o Kayra on iɓe miile kamɓe ɓe wonno ko andidu tiiri waɗede hono ɗum Abdoulaye aywa a jarama enen janggo e yeftere wonde e coftal ɓalli koɗɗo men hande koɗo meɗen hannden yo Idrissa Bari goto e ardiɓe hono pelle civil en to leydi Niger pelle daraniɗe wallude jande e pinal e ley gure ɗe e ndi leydi Niger sukaɓe janggoɓe 26 maayi e ley cumu e janginirɗe mabɓe maradi e puɗɗore yontere nde wona ɗum ndu woni go'o ko cumu saabo mayde ni e sukaɓe janggoɓe to Niger hoɗum hani waɗede yalla sukaɓe ɓe ana mbasa mayirde ni ɗenɗo namde e ko nandi e mun woni ko kanko Idrissa Bari mo jaboto e fandu haala Ibrahima Timbi Ba. Idrissa Bari mi salminima. Niger e nder lebbi jeeɗiɗi ɗo sukaɓe jangoɓe capanɗe maayi battane sumugol jangirɗe maɓɓe ɗen jangirɗe ko huuɗo e leɗɗe moƴƴinira holko woni sabu nguncumu noon jatni ɗo leydi Niger ɗo jangirneji kewɗi no goodi huuɗo e leɗɗe no gadira a yahande gom tawi funta e baŋere tawa nan l'école mawɗo amma huuɗo e leɗɗe noon sabu de ɗum ɓuri hoyde e ɗum woni tiiɗa hedde ɗum du woni ko golle muɗum adata wakkati tan ni sabu laamu no yaawi tawa école no ɓaɗi ummade yimɓe gaɗaali bagotum ɓe mbiya wiye paɓɓi jang woni école yimɓe gaɗa nonda ɓe kilo leɗɗe ɓe kilo kuɗe ɓe ndekkodira ɓe gaɗa tendeje. Si en daari fayɓe heewɓe sukaɓe heewɓe maayi e nder ɗum capanɗe ko honno ɓen ɓe maayiri nder ɗum hara goɗɗo araari wallitiɓe ɓe huyi faabo goto araari hiwi ɓe noon waɗi jatti le leydi Niger wakkati warde wakkati tendeje ɗe ana mbula saaɓe keewal ana maayale majjum ko yaawi heewde e majjum ɓe keɓaali paabotoɓe ɓe keɓaali dorɗe wallitiɓe waɗi ko noon no waɗade ɗum ɗon no waawi laataade go'o tan tendere keɗe an hunde noon ko yaawi wulde so nanngii seeɗa fuu nde wakkati gooto fuu nokkuuje fo nanngani par ce que huɗo noon leɗɗe noon nokku noon liɗeer nokku noon goɗɗo henni tanne nde huɗo nanngii fuu henndu moɗotte e muɗum dogga et puis ɗiɗaɓe majjum no waawi laataade so hiite naati jiiɗo fof goggana yonki muɗum noon tawde atan nokku e tendeje ɗuuɗi noon wona tendere wotere wiye so hiite ñaami garte e muɗum e nokku tendeje ɗuɗɗe noon
tariɓe ɗon e centreprise au piège donc nde huɗo nde wito ummi fuu neɗɗo fuu doggo filama yonki muɗum fulɓe mbi so hayre bugama dow neɗɗo hoore muɗum nan waɗa kende wotiɗo nden ko ndaara ko wonna mawde heeɓi ɗen janguirɗe moƴƴiniraɗe huuɗo e leɗɗe heewakel ɗe ndi hiɗen andi ɗum ɗe satta kadi coggu ko addi gouvernement moƴƴinirgol ɗen noon ko angal feere e mbawi wiide gouvernement seeɗe ratti seeɗe haɗi ɗum wadde eɗen mbawi wiide e ratti sinnare noon sabu seede ko watta lekkoliji ko eɗen andi éducation secteur mawɗo noon secteur noon jaati goliɗo mo gouvernement woodi mballa e muɗum fanne ndelle en mbawta wiide rasti seede noon mais eɗen mbawi wiide rasti hakkilde noon rasti wiide en gaɗa ɗum ɓuuri yawde ɗum ɓuuri yawde wadde ɗum ɓuuri hoyde wadde en gaɗa ɗum fadde meɗen yittinde goɗɗum ndelle mi miidata wi'e rasti seede noon mbiyen rasti sinnare e lewru nayaɓɓuru e nde hitande nde wonɗen ɗo ko timmi cukaloy nogayoy heddino kadi e nder cummu l'école maɓɓe ɗum ko e ñaame lamorgo Niger gila ɗum ardiɓe Niger ƴetti pehe haɗayɗe siga o fitina ley balɗe majjum laamu Niger to mburtake ɓe kaali ɓe tolli nattorla ɓernde maɓɓe ɓe mbi hunde noon ko laati so Allah jaɓi ɗum watta gasi ɗum so Allah jaɓi ɓe gaɗan ko watte fuu ko ɗum wasa wadde amma en jii so keganda ɓe leydi Maradi toon timu waɗi taw wonno haalake haalama amma golle ɗen e ndaraji noon jaati waɗi so timu arani wonno ñami yimɓe association ji tan woni de défense des droits de l'homme ɓe ɓurtake ɓe kaali association dans le secteur éducatif ɓe ɓurtake ɓe kaali ɓe mbi ɗum haana wiɗe hannde 21e siècle ley jalluji mawɗe leydi Niger yiɗe sukaaɓe ndewi yaade école amma mbacci yontuji neɗɗo ngam pellel neɗɗo cuumi nden laamu wurti wi so Allah jaɓi hunde noon ko wari ko Allah waddi amma ɗum wasan wadde so Allah jaɓi amma en ji wi'aka fof ko waɗa ils ont un programme ɓe ngaɗi programme mo ɓe garta yawa si en ƴeewi en feƴƴi e on fitina yowitiɗo e nguccumu hara ɓen sukaɓe janggayɓe ɓen janggoɓe e nder ɗin l'école ji tawoji ko huuɗo e leɗɗe ɗi moƴƴinira hiɓe wawi janggude no fewiri har ɓe wawi janggude lanna programme uji maɓɓe ɓayɗen andi ndiyan no woodi hendu no woodi nangue no woodi noon jaati sukaɓe janggoɓe ley sendeje leɗɗe e huuɗo sukaɓe no anduɓe boneji jande fanne go'o kani nde jande maɓɓe nden waɗirta no haniri sabude ɓe ndere ka hunde seeɗa na wawi tan joɗi subaka on dawa garon l'école moɗon tawon on ngala to naton ngala to jooɗo ɗen jangon saabu hendu waali hankin bindide e kecce ɗen ma jiji e leɗɗe ɗen na wawi noon jaati hono noon e bandum na wawi subaka ndawon garon l'école kaya on tawi woɓɓe ngari kuncita nder ndillidi na wawi ley hakkunde hitande daguno ngulu ngu waɗiri ni ley leydi Maradi so ɗum laatake ley ladde ɗum waɗi ɗon a yiyan lekkeliji maîtreji on ka dillan noon hoota ley wuuro Mango sukaɓe ɓen ɓe darni noon jande noon ka wonno programme maɓɓe hitande muɗum yettatako karawnagol Idrissa Bari hande holko hani waɗi gam accingol awa darnugol ɗin l'école ji tawoji ko huuɗo e leɗɗe moƴƴinira ko hani wadde ni woni ko on laamu no hani nangito nanga hoore muɗum nanga jande sukaɓe muɗum daguno leydi siti laamu filtiniri e muɗum jande hunde noon mawde jande kam woni leydi so jande janngaka leydi mawnata Idrissa Bari mi jarnima a jarama a yettama Idrissa Bari goto e jeeɗo pelle civil to leydi Niger daraniɗe jande e pinal e leggure leydi ndi omo yewtirano Ibrahima Timmy Ba no ɓiɓɓe leydi Niger kiɓɓitan neware e jande mum en on jarama RFI Maradi do 96.6 RFI Marwa e dow 100.6 RFI Mopti e dow 97.7 RFI Wagia e dow 94.3 RFI Richard Toll 94.3 Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe he jewtade e kabaruji meɗen alkamisare hannden sappo e go'o ɓurdu e hitata ujunaɗe ɗiɗi e noogay go'o gonno ɓiɓɓe leydi Benin he gaɗi fijoji alalbare kegen e lekkikiɗe jaɓɓade kulle nooga e jeegom ganni mbiyana teddinaɗe e fina tawa leydi ndi ɗe France totti e puɗɗode e yontere nde ɗo leydi Sénégal ɗo fiiri nde waɗi beete kegen fa ele ñawlal hakkude police en leydi ndi e lundiɓe e laamu Sénégal ɗum saabiki nangguere hooreɓe hewɓe ɓeɗo lundiɓe ɗo Sénégal caggal mum noon nangaɓe foof joppitama ñalal ƴaɓɓere joni nde hono yimɓe temedde dewɓe nambena ɗanniɓe goni hono jaɓɓaɓe so paaba e dengeje e leydi Italie
tedduɓe o jarama e heɗogol moɗon ɗo woni ɗo kadsene ɗiɗo kabaruji hannden enen e janggo e kabaruji goɗɗi.